kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV en jetti mawɓe men kono kadi en jetti ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen wonani en belamma noon e ummade ñiɓirde men ɗon ɗo mariste ɗo waɗɗani Brioche Doré ngam arde e goto e ɓiɗɗo gendi Sénégal kono kadi ɓiɗɗo pullo biyeteɗo honorable député Aliou Dembourou Sow sen belama kaɗen ɗon sen belama kadi mbiyen mbo ko kanko woni gardiɗo convergence des éleveurs pour l'émergence ɗum noon ko kanko kuccidirɗen ɗo hande wonko woni yeeso men noon sabu eɗen e keblogol ngam julde task natti woɗɗude oɗo saha noon en jiyanna laamorgo ngo tawno kala ɗo tolniɗa a yiyat baali ha heew hade nden noon ko salmin bandir a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim caggal yettude Allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam amodi asalminama juurama yettama ane dendangal yeɓoɓe Piindi TV nder leydi e caggal leydi kala ɗo mbawi wonde e technicien ji ma caméraman e kamɓe fof on calminama on juurama no mbimi ni joni oɗo saaha laamorgo ngo tawanno kala ɗo tolniɗa a yiyan yeeyoɓe baali kono hande way kon ina wayli yimɓe nana jogui kulhuli ma dañka layyi walla dañata ɗum ni holko ko sababu eyyi ko gonga ba modi ba jawdi kam nane nder leydi ndi ene wawi noon kulhili ne waɗi jogiiɓe ɗum to bange luuro laamorgo ngo ngam dille baɗoje ɗo saha fof ɗum kadi kulhuli ɗi ɓuri mawnude koye leyɗele goɗɗe garoje ɗe ɗo kono noon ɓiɓɓe leydi ndi kam jeeyaɓe ɗo ene gandi ɗum kam hay hunde tawataɓe hen sababi noon neɗɗo kamba jeeyaka e leydi ndi sa heeɓi vidéo ji walla audio ji a wiyama sa addi jawdi ma Dakar loppitte walla bonnete aɗa wawi jogade kulol addude ɗum jawdi noon nane frontiére uji he nane nder leydi ndi yimɓe kadi nana jaa ene coodoya kono noon ɗum kadi ene jeeya eko saabi hen woni koɓe kulɓinta ko yimɓeɓe laamu ngu noon mboɗo sikki hanki walla heccanki gouverneur Dakar yahi e dara he ma sécurité waɗa hen hay goto memata jawdi neɗɗo ko heddi ko noon kadi ko tidde nde ɗum kadi ko goto foof ko jogui ko ene wawi so tawi yeeytima ko foti e doole poos mum tan sattata e muɗum wonata caɗele ɗe tan ko yeytade ko ɓurti posuji ma ɗon donc eɗen cikki dal waari laamu ngu waɗi assuré sécurité yimɓeɓe kadi kamɓe hoɗɓe ɗo kam ngalaɗen caɗele saabu eɗen gandi pullo kam kañum jawdi muɗum saɗa larta yondi tan yo won gueɗe ɗiɗi yo won ka toroyiɗo walla ka coodowo so tawi wona ɗum kam ko jiɗɗa hen fof ma taw toon donc noon ɓen ngala caɗele mais noon leyɗele takkiɗe en ɗe ene jogui kulhuli eko haalate koye vidéoji haale audioji Mali en Mauritanie en Niger Burkina Faso en fo eɓe gaddannoga jawɗele mabɓe mais ɓen ne jogui kulhuli ɗum saabi kam wuuro ngo si a heewde no wawi noon wuuro ngo kadi taskaji ɗi joni ko ɓuuri hen heewde ko ma heddo une semaine tan nde tawno moftude ga jawdi ndi weeɓani wurnude ɗum ga kadi weeɓani ɗum ɗo fof nani hen en jogui jorto moƴƴo tan goto fof ma heem jawdi beela a haali haala vidéo ji woni ko nate ɓosoje jahoje beela eɗen mbawi andude ko holɓen woni waɗoɓe vidéo ji ha yimɓeɓe ɗo kam enen leydi men ndi ko opposition tan waɗata ɗum opposition lundiɓe
laamu wonɓe ɗo opposition kamɓe gila kala événement kewɗo ko on événement ɓe ƴettata ɓe mbaɗa utilisé ɗo tolna ɗo noon ko taska eɓe nganndi tolna a nani ɓe mbi le 25 ɓe mbaɗa bloqué pour taske o a nani gila avant ko adi ɗum eɓe mbaɗa audio ji wonɓe e maɓɓe caggal leydi e wonɓe e maɓɓe nder leydi e fof mbaɗa audio ji mbaɗa vidéo ji mbiye jawdi ndi so arama bonneedi duppeedi kulɓine yimɓe dal ɗum kam ni ga wawa wonde hay goto setanta aɗa bonna jawdi mum mais noon mbo jeeyaka e leydi he kam so nani ɗum hulat mo ganduɗa koɗo kañum alaɗo rondi alaɗo donc noon ko état o noon darima hen kam ko banggue sécurité ndiyam e courant ko poti wadde ko foof eɓena mbaɗa ɗum mais noon ɗum kam waɗata ɗum tan ko opposition leydi ndi beela hannde kadi ni so kaali ndenko ka woni ndiyam maɓɓe e ñamdu e yardu e fof beela kadi ɗo banggue coggu one wonata tawde wiye heewani tan mbaɗa jogora en jogaki jortoma sat jawdi kam ene saɗi goɗo aduna o tolni ɗo ko marchandise saɗi marchandise o e jawdi ndi yadata par ce que sa wi jawdi woni tew jawdi hankkadi koko saɗi tan hayso wona taske si wiyama taske noon ɓeydo sadde saabu goto fof koko sohli ɗum ha tengte leydi men ndi ɗo no taskirta ni hay leydi wotiri taskirta noon ɗum saabi vraiment jiɗɗen ko wonno ko saga goto fof heeɓa kono noon wonde tiiɗata kam ɗum kam jawdi kam koko tiiɗi tan heddi noon alay saago ballodiral waɗa alay fada yurmodirde nde waɗa saabu goto fof yiiɗi ko ñande hen ko weltinde ɓesgu mum e haaldude ɓesguji muɗum o hollita aussi neɗɗo fof mo ganduɗa ka julɗo wonno ko saga ma ko yettinde fandare ma e anniye ma e diine o woni hebde taske mbaɗira ɗum no hannirta ni eno fotiri wonirde ni kono noon ittata jawdi kam koko saɗi tan ɗum yawti to banggue ndenka ha joni hayso tawi woni ndenka ko nana woodi wonɓe ɓerɗe mumen ndeeƴani kono lunno ngo kadi so wi le 25 ko waɗoɓe seppo beela ɓeydata kadi hulɓinde joomen jawɗele nde ko ɗum mbimi aɗa andi mi wima nane kamɓe mbaɗata vidéo ji mbaɗata audio ji ɗum ɗon kadi soɓe kaali ɗum hayso tawi waɗetake ɓe mbaɗirta ɗum tan ko yo yimɓe kul addude jawɗele mabɓe surtout leyɗele taariɗe en ɗe ɗum noon soɓe mbaɗi ɗum yiyantata koye leydi ndi ɓeydoto sannude ko jawdi ndi ɓeydoto ko soodoɓe kañum en tampata ɗum noon eɗen gandi kam kamɓe waɗoɓe ɗum kam opposition o tan waɗata ɗum donc ha joni koye on combat tan ɓe continue wadde communiqué beele yo probléme waɗe taske probléme o noon ko probléme leydi ndi wona probléme laamu kañum ko foti wadde ko saabu laamu sodata yeytata laamu waɗata ko facilité itta taxe aji haɗa gendarmerie police tardinde ka yimɓeɓe douane en e gueɗe mbaɗe noon adda courant adda sécurité adda ndiyam ɗum laamu wawi adda financement waɗa subventionné ripas ɗum ɗon fof laamu waɗi ko fonno wadde ko heddi ko noon kamɓe hulɓinoɓe yimɓene ɗo il faut que sénégalais ji ɗi ɓiɓɓe leydi ndi tamin ganda oɗo opposition yoɓe paam mbo wona opposition tan yidde heɓde laamu ala ko mbo opposition terroriste en par ce que wadde menacé yimɓe hulɓinde yimɓe doppude heɓtude bagaseji yimɓe ɗum wona opposition opposition wawa ɗo wonde ha ɓuura Ablaye Wade mais meeɗa ɗo yetto donc noon ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kamɓe kalata ɗum kamɓe mbaɗata ɗum mais noon yimɓe kam yo mbattu hakkillaji e jawdi mabɓe ndena jawdi mabɓe ma laamu tawɓe hen ma laamu walluɓe hen eɗen gandi kam enen ko joguiɗen ko so neɗɗo feeji ɗum ittude e juuɗe men tawata ko coggu walla ko dokkaɗo so wona ɗum ko jiɗɗa fof ma taw ɗon wona ko ɗum yewtere lunda eɓe lundaki woni dialogue birnoɗo ɗo holɗo tolni ɗon hen e dialogue eɓeni hen aɗa andi udditanoma de udditide en jeehino ko caggal ɗum noon ko commission ngaji hankkadi gone liggade woto sikki mawɗo leydi ndi ene faadi ha conclusion o waɗa o tukno hen o wawa haaldude leydi ndi foof holko ƴetta hen holko dialogue o wi holko nandira hen holko foti waɗede e ko faa ko foof donc en gandi kam eɓeni hen so Allah commission ngaji nani liggeyaji heddi noon ko wona ko yaawi par ce que aussi mawɗo o mbaɗa sikki ene dotti date mo ganduɗa ɓurata ɗon pour o wawa heɓde ɗum o wawa tuknade hen kanko ɗo haalde e ɓiɓɓe leydi ndi ko ɗo tolna wona ko ɗum kon hande wadde dialogue mbaɗan eɗen mbawi wiide opposition mawɗo mabɓe aray noon Ousmane Sonko beela on dialogue eɗen mbawi wiide ko dialogue eyyi yetterel aɗa andi opposition kam ɓe gaari ɓe garani so tawi ko mawɗo opposition ɗum ko Idriss Seck tawi ko wonande élection ngaji battandiɗi e leydi ndi ko kanko rewno e président Macky Sall o dañi 25% woɓɓe ɓe kalɗon ɓe daño 15%
peut-être so tawino ko opposition parlementaire kamɓe hannde ngoni opposition ɓurɗo darade toon to assemblée mais opposition kam mo ngannduɗa ko imme élection ngaji ko Idriss Seck te o ari dialogue o woɓɓe ngari dialogue kam ɓe ngarat ɓe mbasa ar yiɗɓe ɓe ko feewi yiɗɓe haaldede ɓe yiɗɓe nanodirede ɓe ɓen ngari mbiɗomo kadi yiiɗa haaldede yiiɗa nanodirede par ce que dialogue aussi ga ko masla a wawa a forceta neɗɗo ko démocratie goto fof no jogui yiyande mum e yidde mum e miijo mum a jaɓanta ɗum mais noon jaɓɓe ɓe yiɗɓe leydi ndi anne yiiɓe ko moƴƴi ko yiɗɓe ko moƴƴi ko ɓen ngari kaaldama nane liggeyaji he on ha joni gartiɗo landa Pastef ko wiyama nana dumbaɗo galle muɗum onon ɗon ina manki labde yimɓe on kulmo walla no ɗum wayni mbaɗa sikki so hulana o jaggita ko artire galle mum saabu artiranimo galle mum teyde o tawa koye laawol ngol ngannduɗa o waɗirani ngol no fotiri ni o yalti yamirore nde o yalti yamirore o adda wiyano ko ñaaweta ko ñaawama mboɗo sikki nawde mo uddomo aussi ene waɗi procédure tan sombo yonti si waɗama notifié tan o joftayat toon donc ɗum ko gueɗe laamu e gueɗe droit mais noon ko wiyeteno ko wonata ko waɗama donc so yonti uddede tan o uddete saabu wonko ittimo to wonno to artirimo ɗon donc ɓen waɗɓe joguiɓe ɗen doole keeɓimo jaltinimo e sécurité makko keeɓi téléphone aji makko so jiiɗi ittudemo galle makko par ce que ala keɗɗoɓe hannde makko ko laamu heede makko goɗɗo heedani makko jamma so subaka so kikiɗe so laamu yiiɗi ƴettudemo ɗon uddoyoma hay hunde tawata hen laamu donc ɗum kam mataw ina waɗi procédure tan mo ngannduɗa ko wonɓe laabi ɓuuri laaɓede ɗum kono so yonti tan so Allah jaaɓi o natat to foti nadde to tigui jaɓanten ko jaɓɓal convergence oɗo saaha convergence quand même ko jarnudeɓe e yettudeɓe yilirde mawde nde woni kawtal bureau national ngo kañum e coordonnateur uji département ɗi fof e dendagal coordonnateur uji commune aji ɗi donc darde mabɓe e yettudeɓe hen e jarnudeɓe saabu nde ɗo yontere ɓennude min gonno ko Kaolack e ballal coordonnateur Abdou Diallo coordonnateur uji ɗi fof wondude hen e invita hen pelle mawɗe goɗɗe ino SN maison des éleveurs en dirifel en donc ɗen ɗon fof ngari toon tawti toon convergence e coordonnateur uji mum mbaɗi toon lulde gam yewtude ko fate code pastoral lulde balɗe ɗiɗi e ballal laamu ngu ballal aussi pelle goɗɗe ɗe gona gonɗe laamu e ɗe gona laamuyankoje fof nangi hen ha on ɗon ndin ɗon ɗen ɗon ñalade mbaɗa wonani gartam aussi aynaɓe donc noon convergence nane laawol mum ko wallidde aynaɓe développement laawol mum ko wallude président Macky Sall to banggue dawrugol jokki comme mbirɗen ni guri catide laamorgo nge ko wayno Mbour en Thiès en Kaolack en way kala département mo jiiɗa ɗo représentant mum Mbour toon commune aji ɗi fof ne goodi coordonnateur uji mum eɗen profite eɗen calmina coordonnatrice mo département Mbour Adja Dieynaba Sow mo Mbour hikko moɗo sikko foti diwde ni ko jaahowo makka e inde convergence kanko e Djili Samba coordonnateur Tivaouane on nene mi heeɓi audio mum yettoyima Makkatul Makaram kamɓe fof eɗen ɓe mbiyoɓe Allah nawiɓe e jaam yo Allah artirɓe kañum e Kouro Sow mo ganduɗa ardi rewɓe convergence wondude Salamata Sow mo ganduɗa ko joom suudu ceerno men ceerno Yerabane kono ko secrétaire général convergence des éleveurs kamɓe fof eɓen makka eɗen ɓe mbiya Allah nawiɓe e jaam yo Allah artirɓe e jaam kala département won joɗaniɗo ɗon convergence kala commune won joɗaniɗo ɗon convergence gartantamin koye golle mawɗo leydi ndi e nder duuɓi sappo ɗi mbalaɗo wawi min waɗande ɓeeto o weeɓata e émission goto saabu kala nokku mbo memɗa sa ƴeewi mataw wonko waɗa toon guila to forus uji pastoraux pistaji production ranche dolli en bourse sécurité familiale ɓeydande jangguinoɓe jobdele mabɓe jangguinoɓe ɓurɗo famɗude fof ko ma won 30 ujunere ɓeydo e salaire maɗa jaaha garta oɗo terre mo ganduɗa hande sa yiiɗi yaade sa garat auto ma Tengueji gara ñalla ga so hiiri jaaha tawta ɗon auto ma koota donc noon eɗen gandi beetere o kalteɗo mo ganduɗa en jii ɗo mo yarata mo foti gasde ɗo e gasirɗi hitande taw pétrole e gaz o fuɗɗaki tawanite so fuɗɗima ɓuurat moƴƴude eɗen gandi prix ji ɗi kadi fotina ɓurde ɗo fotina ɓurde musde e yimɓe he président fawi hen junggo muɗum laamu ngu no fero hen no gam weeɓa yimɓe he guila loyer
donc ko président Macky Sall waɗi koye leydi ndi sa yiɗi limde ɗum autoroute o ɗo ila Touba tan eɗen mbawi widemo kombo ila Fouta kombo lawol hande immade ɗo faade Casamance ɗo ha saɗa hande Kolda ayi pont gonɗo ɗon Foundiougne pont Gambie o ɗum ko pont ji ɗi ganduɗa hande wana majji e sous région he ni ala donc sa limanno ko président Macky Sall waɗi e bangi hande galleji diine ɗi mahato no résidence uji gam ɗo ɓe mbaɗi hoɓɓe mabɓe tengtinde diine o mbo l'islam o e chrétien ji ɗi foof deƴere nde e jaam o e frontiére uji par ce que aɗa andi leyɗele takkiɗe en ɗe fof caɗele nan hen kono président Macky Sall e ballal Allah e nulaɗo mum ɗo ha joni ombo waɗi maîtriser leydi mum ombo waɗi maîtriser frontiére uji muɗum donc ɗum ɗon foof koye bilan ji mais noon eɗen mbawno tawa ko gooɓe jiili tawa ko détail par détail wuro par wuro kono eɗen gandi ko waɗi ko heƴata e yewtere wotere mais morlal jiire kam eɗen mbawi hen haalde ɗum ɗo ɗum noon kono kadi wonko ɗesi jagde renndo ngo jagorgal tambingal gaynako ittama kono wona lebbi ɗiɗi ha joni ronkama yo totte won wiyannoɓe ni yiyama ko honorable député o jogori wonde jagorgal tambingal gaynako ɗon ne waɗaɗo wawi min artande ɗum yettere Allah ɗum ma taw ko anniyaji mabɓe tan e yiddeji mabɓe kono gonowo jagorde suɓade jagorgal e ittude ɗum on prérogative ko président Macky Sall tan Allah rokki ɗum constitution leydi ndi rokki ɗum nomde civil et militaire donc noon jagorgal ngal iwi kono noon ene continue par ce que waɗata ɗum coordonné ha joni jogui jagorgal ngal ko premier ministre kadi paamen jagorgal jogui tan ko signature e wadde coordonné kono noon liggey o secrétaire général nan toon directeur cabinet nan toon conseil ji technique nan toon directeur élevage nan toon inspecteur uji élevage nan toon donc liggey o ena yahana hanirta ni heddi coordination on mo premier ministre waɗatno e ministère uji ha joni kam waɗata coordonné ministère uji ministère l'élevage et ministère des sports hay hunde waylaki hen tourné min baddatno e ministre l'élevage min baddimo e premier ministre conseil interministériel mo waddateno o waddama kala ko fotno wadde mesure ƴetteteno fof ƴettama donc hay hunde waylaki hen ko coordination no continue normal mbata ko jogui en gari joni mbaynodiren mbala wayno jamde heɓateno nde kanko ko hepti ko kanko Amadou Ba halaka manki on banggue yaltinde pour taske o aɗani wawde woodi aliment mo ganduɗa ko pour taske o so yonti addoɓe jawdi mbawa hen heɓde eɗen keewi noon wiide yimɓeɓe donc andude waɗate ko ɗo point ji ɗeɓe jippinteɗo so tawi woni waɗama noon wiyate que 50% o seɗa tawi sako ujunaji ɗiɗi an joɓata ko ujunere kono noon hen saaji yimɓe ne jogo caɗele andude ɗo ɗum tolni walla hoɗo ɗum heɓate walla woɗɓe gara keɓa ɗum taw gona aynaɓe donc eɗen mbasi o tan wona directeur élevage Dame Sow e woɗɓe secrétaire général o ɓe mbaɗa veillé e kala gaynako poɗɗo hen heɓa hen mais laamu ngu ko yaltinanno ko yaltini on ɗon aliment nani waɗe déposé point de vente he dala jiɗɗen heɓ ko heddi ko ɗum koye département ji he woni ɗum koko jooɗino ɗon guila 2012 donc kala de ɓe aynaɓe jiiɗi sodande koye mabɓe e ballodiral e préfet walla sous préfet maɓe mbaɗ opération mabɓe ɓe coodo ɓe jeyta aynaɓe ɗum département ji ɗi fof nan hen en gari hay jaaɓi hattirde hol eraga ma ngo eroɗa bandiraɓe aynaɓe walla ko joomen jawɗele en wonɓe e nder Dakar eyyi yoɓe tinno tan ɓe gara ɓe ndena jawdi mabɓe ɓe ballodira e laamu ngu e wallodirde mabɓe to banggue denal ngal e wiide kadi laamu ngu kadi yo ɓeydu sécurité o e daare he ɓeyda hen police ɓeyda hen gendarmerie mais kamɓe aynaɓe aussi ɓe mbasa lela ɓe mbasa ɗano ɓe ndena jawdi mabɓe no hannirta ni donc ko ɗum basiytoɗen ɓe yoɓe tinno ɓe ballodira ɓe jokkodira ɓe jottodira aussi bandiraɓe kadi balla kadi miskineɓe beele goto fof ko jogui fof ene heeɓa ko haaɗi e ko wawi tollodirde ko woni e poche muɗum ɗum tan erotoɗen ɓe eɗen ñaagoɓe nde Allah addatoɓe e dow jaam nawtoɓe kadi e dow jaam koɓe keeɓi hen kadi yo won nafoore yo won ñamɗe gon hen Allah walla waɗa sutura okke en tawtede ɗum ko juuti tawa eɗen ɓeydi en ustaki ɗum noon ko on wonno honorable député Aliou Dembourou Lella Samba Yang mo tonggudi Nguyori ɗum noon woni kadi belammo no fewi sabu ko mbiten ko député jarowo ɓirɗam gonɗa e haajuji fulɓe kala ko joljole badde yimɓeɓe fof no cohlimo no woyi faaɗede ni kadi o ittanat jayniyankoɓe fof gueɗal mumen fodde mumen gam wawde arde kadi ko sohla ko mbawa ɗum hebde hay so tawi won duuɓi nan ɓenni so tawi aɗa daña kabaru ko fewti hen
ene ɗesanno sadde hay ɗum mbaɗɗa ɗum kono noon en beltima hannde ko keɓolgol taske e émission men hol mbowni an garnoɗen ɗo hannde e nokku makko ɗum noon Allah jarama on jarama jokkone yebde télé mon KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma